Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko min Mouhammad Alpha hewti ɗo fii en senndudu e ɗi waqtuuji ɗi wonɗen ka suudu ɗo. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan en ɗi balawuuji e ɗe nawnaaje, danda en, dandana en. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala kadi okkor en lamɓe moƴƴuɓe. Musidɓe julɓe, haray ka anngal tonngugol en, hiɗen anndi hiɗen mari darsuuji tati ɗi waɗeten, midi 30 e 15h30 e 22h30, janngen deftere men nden wiyeteende Ad-Da'u wa Dawa li Ibnul Qayyim rahimahullah. Haray kadi meɗen inna nden deftere wona nde janngeede e 22h ɗon. Kala mo jogaaki nde, ma hara ka o woni ɗon, o waata heɓude deftere nden, himo waylan contactude, mi naɓanay mo fichier ji deftere nden, o waawa janngude. Sabu haray menen ko men noddata e muɗum, ko yo jama on janngu. Si men inni ɗon yo jama on janngu, haray men faandaaki ganndal, men happa ganndal hongal. Gannde ɗen fof ɗa haani janngude. Tentinii non ko ganndal wallayngal ma heɓa aljanna ngal. Haray, musidɓe julɓe, en inni wondema ko noddote e muɗum ko yo jama on janngu, wallito ɓiɓɓe mum ɓen kañum kadi ɓe jannga. Leyɗe ndayguɗe ɗen fop ko ɗe ndaygiri ko ganndal. Yimɓe jalbuɓe ɓen fop ko ɓe jalbiri ko ganndal. Allahu subhanahu wa ta'ala kanko tiri o inni, "Anndee lan ɗo yon rewan." Haray ko holli wondema hay hewtoygol ka aljanna ko ganndal ngal tawete wongol sabu, sabu ko sa anndi ko honno rewirta mo, si wawa mo rewirde no faalirano. Hannde ko no mi faala senndudude e mooɗon e ɗi waqtuuji ɗo. E ko huunde tawaynde nde mi wattani e yili hakkunde meɗen. En inni non haray min, si mi ari mi weƴƴiti ɗo huunde fii meɗen, haray mi faandaaki jalkitugol. Ko hasi kon si mi ari mi yewti en ɗo huunde ko yowondiri e communauté men on, haray annde ko muuseendi mi wondi e mum, kono ko hasi kon kadi mi adday yeru ko mi hi'i kon wonde man waawi wonande en lekki. Sabu haray argol affiche o ka Facebook ɗo, innen yeeto en ellaaji ɗin tun, hara en jonnaaka lekkele ɗen, haray ɗum ɗon kañum kadi no ɓolɗi. Ko woni ganndal kon, sa ari a inni yimɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo ko faljere, hara a addanay ɓe kadi lekki kin, hara nde ɗa itta ɓe huunde, a jonnay ɓe goɗɗum ngo. Haray ko no mi faala yewtude ka darsu men ɗo e ɗi waqtuuji ɗi juutaa ɗo. So wattani e yila e hakkundeeji meɗen, on tawa yimɓe men ɓen no hiɗi moƴƴuɗo. Hiɓe hiɗi on no moƴƴuɗo. Kono buy e meɗen hiɗa moƴƴinoowo. Hiɗen hiɗi moƴƴuɗo, kono en heewa hiɗude moƴƴinoowo. E hoore le, si en ndaari, si en waaway yahude ka woɗɗi, ma en ɓenday, ma en heɓay nafooreeji goo hino ton, ko bee hiɗen moƴƴinayɓe ɓen. Haray non goɗɗo waata moƴƴinde hara o moƴƴa. Kono so wattani e yili, si en hewtii ka huwwondire, ka huwwondire, en taway moƴƴo no ɓurani en moƴƴinoowo. E hoore le ko moƴƴinoowo on nafata en. Moƴƴo on ko hoore mum woni e nafude. Ko bee senndindiren, musidɓe julɓe, nafugol hoore mum e nafugol yimɓe ɓen fuu. Fii yaa waawu nafude yimɓe ɓen fuu, ko bee wona moƴƴinoowo. Kono si tawi woni ko an tun moƴƴi, inneɗaa ko a moƴƴo. Kono remarque, yimɓe ɓen, tuma ɓe manti goɗɗo wo, ɓe na o no newi haa o no weli naɓidude, o no ɗumanni, a taway ko o moƴƴo, wonaa o moƴƴinoowo. En fof hiltoɗen ka misiidaaji men, maa ka ɓeynguureeji men, maa ka huwwondire men, en taway kala ko adduɗaa ɗum fii moƴƴingol, a taway wondema buy haray hiɗa, maa haray hay si ɓe hiɗi, buy sakkoto. Parce que yimɓe ɓen hiɗa moƴƴinoowo. Annabaaɓe ɓen non, si en ndaari wano annabaaɓe nulaaɓe ɓen fof, ɓen ɗon fof ko arani na moƴƴugol, ko moƴƴingol ɓe arani. Piide misal, haray non ko mi faala innude ɗo communauté men on ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko moƴƴo ɓe hiɗi, ɓe hina moƴƴinoowo, ɗum hina hannde fuɗɗi. Ɗum hina hannde on fuɗɗi. Si en ndaari taarika annabaaɓe ɓen, en taway annabaaɓe ɓen bus ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof ko waddi ɓe e yimɓe maɓɓe ɓen, na ko ɓe moƴƴi kon, ko ko ɓe faala moƴƴinde kon. Si en ndaari annabaaɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof, ko ɓay ɓe ari ɓe inni ɓe réformay communauté on, ma ɓe réformay économie on, ma ɓe réformay social on, ko ɗum waddi ɓe e yimɓe maɓɓe ɓen. Hiɗen anndi Annabi Shuayb, Annabi Shuayb. Annabi Shuaybu, yimɓe makko ɓen, hari hinaa fii hiɓe añi mo. Kono nde o arno o inni, no hiɗon ɗuytude sikeeli ɗin, hiɗon ɗuytude noone no wonɗon e yeeyirde non. Hiɗon janfaade, hiɗon bonnude économie leydi ndin. Hiɗon bonnude économie leydi ndin. Annabi Shuaybu non faala réformude économie leydi ndin Madiyan. Hiɗen anndi kon ɗum yimɓe makko ɓen innunoo mo. Kanko tigi o inni on, "Wa ma uridu illa al islah." Haray mi faandaaki ɗum ɗo si wonaa moƴƴingol. O innaali moƴƴugol, ko inni ko moƴƴingol. In istata. Yer ko mi waawi ko. Jaka mi anndi musiɓɓe julɓe, ka nder communauté men, si en heɓay furuwi, si en waaway nafitorde yimɓe men ɓen, hinaa yen wikko moƴƴu ɓen, kono ko en hiɗu moƴƴinay ɓen, ko en hiɗu réformateur ɓe ɓen, ko en hiɗu arayɓe rectifia erreur ji ɗin, arayɓe naɓa en ka tawata nafoore nden no ɓuri mawnude. Haray ko ɗum ɗon hanɗen wattande e yeli. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, piyan on e misal e Nulaaɗo. Fewndo ɓe moƴƴuno, fewndo Nulaaɗo moƴƴuno, ɓe heɓitaali hay e gooto ella. Ɓe heɓitaali hay e gooto ella. Sabu hari ɓe seenoto gaari Hira, ɓe rewa Allah, adoyo l'islam on arde. Hay gooto en hiyaali ɗo bindol innude woɓɓe sakkike ɓe ka laawol fii wota ɓe yahu ɓe ufinoyo e nden fammeere ɓe rewa Allah. Kono ko honto Nulaaɗo e yimɓe ɓen e inne wonde ma Quraysiyankooɓe ɓen ukkondiri? Kaka Nulaaɗo inni ɗon, "Accee ɗum ɗo, waɗon ɗum ɗo, accee ɗum ɗo, waɗon ɗum ɗo." Jaka mi anndi communauté ji ɗi ɓenndaa ɗin, communauté ji ɗi avança ɗin, ɓe hiɗaa moƴƴinay ɓen. Ɓe hiɗaa jogiiɓe des idées. Ko ɓe hiɗi ko moƴƴo, aroowo juula, jannga, newo, muumini, on ɗon hiɓe hiɗi mo. Ndaare hay sen hewti ka halfingol piiji men ɗin. Sen inni ɗo jooni hiɗen udditi ɗo innen association, ma hiɗen waɗi ɗo tumbondiral jokkere enɗan, haray en ɗaɓɓu ko hombo ardoto association men o. En taway ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof ko pointata ko moƴƴo. Ko hombo ɓe pointata? Ko moƴƴuɗo. Ɓe inna kaari fukkat haa wagutu, kaari sa halfinii mo a hettay, kaari sa waɗi ɗum ɗo o janfotaako. Awa yimɓe hiɗen hatonjini e moƴƴuɓe, kono ko moƴƴinayɓe ɓurɗen hatonjinde. Yimɓe men ɓen non ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe yiɗaa moƴƴinayɓe ɓen. Ko moƴƴo on ɓe yiɗi. Jooni non fii yen nafu, fii yen nafu, fii yen heɓu ko faalaɗen kon, fii yen heɓu ngal teddungal ngal faalaɗen, ɗen haani siportude, bambude, moƴƴinay ɓen. Annabaaɓe ɓen fow ɓay ɓe arii ko waddi ɓe e yimɓe maɓɓe ɓen kon, naa moƴƴuki maɓɓe kin. Naa moƴƴuki maɓɓe kin. Wano no mi siforti non naanen, yimɓe Annabi Suwaybu ɓen, ko honɗum waddi ɓe? O aru o tawi économie leydi ndin, jamaa on no janfondirde, corruption no saaki hakkunde yimɓe makko ɓen. O inni ɓe on, "Uful kayla wal mizan", haray respecte noone no wonɗon e yeeyirde no, wota on janfo, wota on ɗuytu sikeeli ɗin, wota on ɗuytu peesirɗe ɗen. O faalaa réformugol, o faalaa moƴƴintingol. Kono hiɗen anndi ko honto ɓe sakkitori. Sakkitorun ko ɗum woni, "Ma uridu illa al islah." Haray min mi faandaaki si wonaa moƴƴingol. Musiɓɓe julɓe, nayen cukko moƴƴinayɓe. Ko moƴƴinayɓe ɓen rectifiata. Fuɗɗoɗen ittande ma annabaaɓe ɓen, haa hewti savanɓe ɓen, haa hewti ɓe sincanɓe en ɗo piiji fop. Sa yurnitoyke a tawi ɓe moƴƴin. Naa fii haray ɓe moƴƴin hoore maɓɓe. Moƴƴinoowo hoore mum tun, moƴƴinoowo hoore mum tun ko gooto nafitorten. Kanko moƴƴo on. Moƴƴinoowo non, moƴƴintinoowo yimɓe ɓen, on ɗon ko mofte ɗen fof nafitorte. Haray non hiɗen anndi enen tigiri en innay intérêt général no hikkina yeeso e hoore intérêt personnel. Jooni non moƴƴuɗo on kañum ko kanko moƴƴani hoore makko, ko kanko nafitorta ko o moƴƴi kon. Enen non si en yaaray yeeso kon ko moƴƴinayɓe ɓen ɓurɗen hatonjinde. Ɓen ɗon si ɓe moƴƴini fow nafitoray e ko wi'etee moƴƴuki kin. Kono non ko hasii kon nde a moƴƴina ko yo taw an tigiri hara hiɗa moƴƴi. A waawataa moƴƴintinde hara an a moƴƴaa. Haray ko ɗum ɗon faalaɗen faaminde jamaa men on, ta en cukko moƴƴinayɓe ɓen, ta en wikko moƴƴinayɓe ɓen. Naa fii hiɗen sonkidude, maa ideeji men no serti, sabu enen ko ɓuri en tampinude, en hiɗaa honɗum, en hiɗaa lurral. Haray non hiɗen anndi hiɗen haani ekkitagol wuurudugol e goɗɗo, hara hino woodi poinji ka on fotta. huwondiron ka fottuɗon ɗon, muññondiron ka on fotta ɗon. Ɗum ɗon noon kadi no hatonjini on ɗum yaarugol yeeso fiya hewtu e ɗin niveau ji. Haray musidɓe julɓe, ɗen hatonjini aray ɓe réforma ellaji wonɗi ɗin ka ɓe ngureji. Ɗen haani heɓugol yimɓe ɓen aray ɓe yeɗɗuɓe, réformay ɓe, moƴƴintinay ɓe, none no mijotoɗen non. Sabu ɓe inni noon wo réformugol ngol, moƴƴintingol ngol fop ko ɓuri sattude ko réformugol haqqille yimɓe. Réformugol haqqille yimɓe, ɗum ɗo no satti moƴƴa non. So remarque, wano leyɗe men pauvre je ɗen, probléme majje on, pauvreté mo ɓe jogii on, pauvreté mo leyɗe men ɗen jogii on, ko hasi kon ko ɓuri ɗuɗude ko pauvreté wonɗo ka nder haqqille. Façon de voir les choses. None no hirten non piiji ɗin. Min piyana on misal. Goɗɗo jannga haa ngayna. Tawa hiɗen tanƴinanimo laamu. O ara o daro yeeso men, o inna wondema haray kanko o wallay en no porto yahira gollira ka meɗen. Porto yaha golla ka men hettina en. Enen marɓe haqqille ɓen fuu ma enen arɓe leyɗe porto ɗo ɓen fop. Hiɗen andi ɓe portoɓe ɓe wallatama hettoɗa. Sabu sa hettike, haray kamɓe intérêt maɓɓe boni. Joni noon jaka mi andi honno ko moƴƴinay ɓe faalale. Ko ɗaɗi ndaare politique porto ɓen ɗo. Pays ji ɗi ɓe yeeɓi attaque ɗin fop. Pays ji ɗi ɓe yahata ɓe attaque ɗin fop. A taway ko ɓuri ɗuɗude kon ko honɗum. Haray ɓe so'i wondema ndin leydi attaque ndi ɗon ndi heɓi moƴƴinowo. Kamɓe noon ha noon ɗum, sa moƴƴi ɗo, piide misal, sa moƴƴi, an e portojo onon on jogodaki probléme. Piide misal, sa ari ka leyɗe porto ɗo, tawi an a wujjata bus, a wujjata train, a wujjata inne wondema a fenata, a wolay gonga, ɗin ɗon piiji. An e porto ɓen goɗɗum wadday on, waddata on. Kono sa yi joni Afrique a créi piiji, tawa yiɗi ko fii moƴƴingol Afrique, ko fii yaltingol Afrique e tampere, si juutoyi haa ɓe wonoyay contre e ɗin ɗon piiji. Ɓe wonoyay contre e ɗin ɗon piiji. Jaka mi andi haray ko honɗum etotoɗen musidɓe julɓe ko heɓugol moƴƴinooɓe. Moƴƴinooɓe ko ɓen hatonjinɗen e muɗum. Siɗa moƴƴi, ko a moƴƴani hoore ma, ko golle ma hettoyta. Kono noon hiɗen hatonji noon e moƴƴinayɓe ɓen. Enen noon ko hasi kon ko ɓen moƴƴinayɓe ɗon woni en hiɗa. Goɗɗo si tawi to woni a sonkidi e makko hande, janngo a sonkidi e makko, faɓɓi janngo a sonkidi e makko, hande kadi ɗa yaltude yeeto kala mo fottuɗa o, oɗo ko bonɗo, oɗo ko ñaaɗuɗo, oɗo ko ni mo sifori, oɗo ko ni mo sifori. Wonde no yurnitoyoɗa ndaara tawa on wona ɗo e innede ɗum, a tawi ko o moƴƴinowo. Na, ina fi haray ko moƴƴuki makko kin tun o faala marude moƴƴuki makko kin, hara kin moƴƴuki eggaali e makko, yani hedditiɓɓe. Yaka mi andi ɗen hatonjini yimɓe moƴƴinayɓe, reformayɓe ka ɓeyngureeji, reformayɓe ka haqqille. En ni reformugol noon fof ko metti fii ko reformugol goɗɗo ka nder hoore. Si ɗon feƴƴi kadi reformugol ko yowndire fii politique. Politique kon kadi no haana reformede, économie on no haana reformede, social on no haana reformede, bureau ji ɗi no haana reformede, haqqille jama on no haana reformede. Hay gandal diina kan, gandal diina kan, sabu hande hiɗen heɓi faamuji buy ka diina, tentini no leñol men ngol, tawata hara sa yehi ka defte, wona ɗum ɗon tawata. Sabu ko be sennindiren kadi ko inete ad-din wa tadayyun, ad-din wa tadayyun. Kono ɗum ɗon mi waɗoyay darsu ko innete ad-din e at-tadayyun. Bi mana diina kan e ɓettugol diina kan gollitira ko innete ad-din wa tadayyun, farqu mo wala na ɗon hakkunde bayna ad-din wa tadayyun. Kono ɗum ɗon enen en waɗoyay dars fi ɓangingol ko honɗum woni, ad-din e ko honɗum wiyete at-tadayyun. Haray jaka mi andi porto ɓen ɗo, porto ɓen ɗo, ko hasi kon ɓe hiɗa honɗum. Leyɗe ɗen yo heɓu moƴƴinayɓe. Ɓe hiɗa yo leyɗe ɗen heɓu moƴƴinayɓe. Ko ɗum waɗi musidɓe julɓe, wakkilo ɗen yeru yeɗɗuɓe ɓe jogi ɗen ɓen. Yimɓe nafayɓe ɓe jogi ɗen ɓen. Faalanaɓe en moƴƴere ka nder leñol, tambito ɗen ɓe. Danko ɗen ɓe. Ta en haɓuɓe. Ta en haɓuɓe. Haray non enen ko moƴƴo hiɗuɗen. Si mi jooɗike ɗo, mi naafi jemma on fof. Kala ka hiɗon lan, hilan jogi jikriwol, hilan janto inde Allah, fof joganto lan moƴƴere. Wattane e yila, mi piyana on misal gotal. So wattani e yili, yimɓe men ɓen. Sa darniɗa moƴƴo, a darniɗa moƴƴinowo, jama on ko suɓoyto ko moƴƴo on. Ɓe suɓoyta ko moƴƴinowo on. Remarque haajuji men ɗin fof wonaɓe e cukkede ɓen, woɓɓe goo. A taway ko ɓe wonira e cukkirede, na fii ko ɓe moƴƴi kon. Ko fii ko ɓe on nun. Ko ɓe faala moƴƴinde kon. Jon non enen ko hasi kon, enen ko hasi kon, ɓe moƴƴinay ɓe, ɓe haɓɓitoto ɓe moƴƴinay, yimɓe ɓen jiwnde ɓe, yimɓe ɓen jiwnde ɓe, jiwnde ɓe haa ɓe ndaaroya ɓe tawa, yo ɓe hiltito ɓe wona moƴƴo, hande kadi hara ɓe wonaali moƴƴinay ɓe. Hiɗen mari moƴƴinay ɓe buy, ɓe hiltitinoke, ɓe woni jooni moƴƴo, sabu ɓe ndaari ɓe tawi moƴƴingol ngol ko gere tun woni nder ton. Ko ɗum woni nder ton. Ko gere tun woni nder ton. Kono ko inneten musidɓe julɓe, etoɗen, supporten, moƴƴinay ɓen. Si en bambi moƴƴinay ɓen, ɓen ɗon ko mofte woni e moƴƴinde. Si en bambi moƴƴuɓe ɓen, ɗon ko aaden gooto mahuɗen. Sa bambi ɗo moƴƴuɗo, andu ko aaden gooto on nun mahuɗa. Kono sa bambi moƴƴinowo, andu ɗon ko mofte woni ko bambuɗa. Haray etoɗen, kala mo anduɗen ko moƴƴinowo, bamben mo, wonden e makko. Si mo jogii ellaaji, etoɗen no wuuridiren e makko e ɗin ellaaji. En wawata heɓude yimɓe ɓe ala ella. En wawata heɓude on nun, yimɓe ɓe ala ella. Sa faalama heɓugol ɗo goɗɗo mo ala ella, hara hiɗa duwa yaltude ka nder planète men ga. Sabu ala mo jogaaki ɗo ella. Kono ko woni probléme on kon en inni on, woɓɓe no wawi wa cooɗi, woɓɓe no wawi on, cooɗi. Sa liili ɗo linsere danere pen, a ƴetti soɓe, a waɗi e linsere danere, gokkunni ma toɓɓere soɓe. Coongel ngi si ari accay linsere danere nden fof ya jooɗo ka soɓe ɗon. Woɓɓe kadi ko non hirta piiji ɗin. Woɓɓe kala ka ɓe hiyata piiji ɗin, ɓe yi'ata nafoore on tigi nden. Ko aybeeji on tigi nden ɓe yiyata. Haray musidɓe julɓe, naaka jowtingol. Ko yeetagol ɗen wondema ɓe savanɓe ɓe naneten ɗo fof fii mum. Annabaaɓe ɓen fof. Ɓe ɗo fof ko ari ko fii reformugol, ko fii moƴƴingol. Ko fii on moƴƴingol. Sabu ko moƴƴingol ngol duumoto. Moƴƴugol ngol kañum hiɗa wonde mum haa ñande mayɗa. Ñande mayɗa o lanni. Ñande mayɗa o nu lanni. Haray noon si en hikkoto yeeso, si en ɓenday, si en yahra yeeso, ko yen eto moƴƴen, si en gayni ɗon moƴƴinen. Si en gayni ɗon moƴƴinen. Jaka men ndi moƴƴingol ngol no toowi ɓuri moƴƴugol ngol. Haray noon hiɗen andi si en ndaari ka meɗen, si en ndaari ka meɗen. En taway honno, hande si waɓutu noddinama inne Madina, fof yahay juula. Fof yahay juula. Fof ɗettay, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof ɗettay defte jannga. Kono enen se liŋi nder ton, enen en heɓay buy kadi moƴƴinay ɓe. O wayi. Ko ɗum waɗi piiji men ɗin, organisation ji men ɗin, organisation ji men ɗin, ko en eto eteteɗen fof, hikkinen yeeso moƴƴinayɓe ɓen. Haray noon enen no sattani en, ko moƴƴinayɓe ɓen ardinten, moƴƴinayɓe. Goɗɗo si no moƴƴi ko kanko nafitorto. Goɗɗo si no moƴƴi on, ko kanko nafitorto. Si o maayi kanko hettoyta on golle makko ɗen. Kono enen ko haton jinɗen ko moƴƴinowo, moƴƴinayɓe ɓen. En inni wondema si en ndaari annal on politique mondial on fop. Que ça soit koko yowondiri économie, ma koko yowondiri e culturel, ma koko yowondiri innen e ɗuma idéologie ji, ma koko yowondiri e ɓeynguure. Ɗiɗo fop on taway ɓe jooɗiɓe no wallinde ɗi sariyaji. Ɓen ko moƴƴuɓe ka ko faalaɓe yo moƴƴu, ko moƴƴinayɓe. Awa musidɓe julɓe, woni ko diina jannguɗa, woni ko gande la, inne wonde adunankeje ɗen jannguɗa. Si ko antum moƴƴi, antum eti ha heɓi poste hun kun hiltiɗa ɓaawo jama on, andu haray ha ɗo ni a nafaali jama on. Jama on ko ɓuri hatonjinde ko moƴƴinayɓe ɓen, litayɓe ɓen ha piiji ɗin ɗi change, ko ɓen hatonjina na moƴƴo on. Ndaren fonctionnaire ɓe men ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Hina de fof, fonctionnaire ɓe men ɓurɓe on ɗuuɗude ɓen. Buy e maɓɓe janngay ha heɓa poste ji. Si ɓe heɓi poste, hande kadi no waawi wono ka poste maɓɓe ɗon, hara hiɓe nunɗi. Kono haray haaju maɓɓe alaa hon non e innugol ɓe litanay fiyo hedditi ɓen piiji ɗi yo moƴƴu. Ko non woniri kadi. Woɓɓe kadi no woodi ko ɓe lutata ko haa ɓe heɓa poste. Woni ko imamuɓe, woni ko ustaziɓe, woni ko fonctionnaire ɓe, woni ko ɗuma. Woɓɓe ko on ɗum hifi ɓe, ko on ɗum maapini ɓe, ko yo ɓe moƴƴu. Haccu maɓɓe alaa, ko wiyeten kon si jama moƴƴi ka moƴƴaali. Haray musidɓe julɓe, ko ɗo mi faalano hattude, haray ko en innu, ko en attor hoore men, moƴƴinen hoore men. Si en gayni ɗum ɗon, etoɗen moƴƴingol. Ko mi faala kadi hewtinde, etoɗen kadi bamben moƴƴinayɓe ɓen. Hay si ɓe jogii ellaaji, ko ɓen ɗon mahata en. Na moƴƴuɓe ɓen. Haray non hiɗen anndi, mi waawata addude ɗo piiji ɗin fof ko sifa fii moƴƴugol e moƴƴingol. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en moƴƴinayɓe. Haray ko ɗo mi woni e hattude. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en ka leñol men yimɓe daraniiɓe en, tawayɓe no Muusa ko ko woni e feƴƴude hoore meɗen. Allah okkora ɓe doole fii moƴƴingol piiji ɗin. Hara moƴƴere nden hattaali e maɓɓe tun. Haray ko ɗo mi woni hattude min Mouhamadou Alpha. Haray mi jarni on, en hiidi kadi e 22h30 fii janngugol deftere men nden Adda wa Dawa li Ibnul Qayyim rahimahullah. Haray en hiidi janngo kadi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.